Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to Samba Kucca, to Gurel Njaay, to Goojiyel, to Lumuyel, ko on wattu yoni haa to Sincuuji, Sincu Bokar Sada, Gurel Maayo, Ayna Madi Ɓunndu, ko on wattu yoni haa toon to Gumbayel, kono noon ko on takkosaan juula haa toon to Ñawlen. Mbaygu kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw ko e ɗemngal Pulaar e kiikiiɗe nde, ma en fuɗɗoro toon to leydi France, haalen kay ko faati e Ligue 1 français, taw ko e ñalngu 26jo pottite mum jokkino yuɓɓineede kiikiiɗe kin toon to leydi France. Ñalawma hannde hiɗe jokki kay yuɓɓineede toon to leydi France, to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 22jo pottite mum jokkino e kiikiiɗe hankin e kiikiiɗe hannde ne kay ɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Allemagne, toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 24ɓijo tawoyten toon ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, toon to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 23ɓijo pottite mum ne kay jokkino yuɓɓineede e kiikiiɗe hankin e oɗo saanga hiɗe jokki kay yuɓɓineede toon to leydi Italie, toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 25ɓijo yaten heen ko gorko mbo Sireman Diala Ɓoya toon to leydi Portugal. Ma en haal ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, taw koye ñalngu 20ɓijo kiikiiɗe hankin ɗen ɗon potiɗe jokkina kiikiiɗe hannde hiɗe jokki yuɓɓineede toon to leydi Portugal, to leydi Mauritanie. Ma en haal ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yareteeɓe duuɓi 20 ɗen ɗon potiti kiikiiɗe hankin ɗe jokkina kiikiiɗe hannde noon yoga e potit no fadaa kay toon to leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe, wata ngoɗɗe jooni njaajnoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma o ko dewo hoore bir 21 colte hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar en mbirɗen e ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to leydi France, haalen kay ko faati e Ligue 1 mbo leydi France, ñalngu 26ɓijo ɗen ɗon potite kiikiiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓine caggal kay nde Saint-Étienne wadduno kay e ɓen ɗon wiyeteeɓe Stade Reims baliyel 1 e 1 kiikiiɗe hankin ɗen ɗon potite jokkino kay hakkunde kay Olympique mbo Marseille kañum tigi huccondirno kay e ɓen ɗon wiyeteeɓe FC Nantes. Ngal ɗon pottal ne kay e kiikiiɗe hankin ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri toon to leydi France, toon to Ligue 1 mbo leydi France. Ɗen ɗon poti noon e ñalawma hannde ɗe jokkino hakkunde Montpellier kañum tigi jaɓino Stade Rennais. Ngal ɗon pottal ne kay ko Montpellier kañum tigi fooli Stade Rennais baluuji 2 wondude baliyel 1. Lens kañum tigi jaɓino Dijon. Ngal ɗon pottal ne kay ko Lens fooli Dijon baluuji 2 wondude baliyel 1. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Dijon noon e ngal ɗon pottal kay ɓe waawi heɓde kartal boɗewal toon to leydi France. Toon to leydi France ɗen ɗon poti ɗe jokkino hakkunde kay Nîmes kañum tigi jaɓino Bordeaux. Ngal ɗon pottal ne kay ko Nîmes fooli Bordeaux baluuji 2 wondude ndiga. Ɓen ɗon wiyeteeɓe Bordeaux ne kay ngal ɗon pottal e kiikiiɗe hannde toon to leydi France ɓe waawi kay heɓde heen kartal boɗewal toon to leydi France, toon to Ligue 1 mbo leydi France ɗen ñalngu 26ɓijo potite mum jokkino hakkunde kay Nice kañum tigi jaɓino kay Metz. Kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko Metz kañum tigi fooli Nice haa e dingiral mum baluuji 2 wondude baliyel 1. Strasbourg kañum tigi jaɓino Angers. Ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri toon to leydi France, toon to leydi France ɗen ɗon potite oɗo saanga hiɗe jokki kay hakkunde Lorient kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Lille. Ngal ɗon pottal noon koye daawal ɗimmal ngal woni ngal yaare kay e hojomaaji 77 toon to leydi France. Kono noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Lille kañum tigi ɓilli taw baluuji 3 wondude baliyel 1 e kiikiiɗe noon uda ɗen ɗon poti saanga wattu 21 ɗi fawana e hojom ko hakkunde kay Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé kañum tigi huccondirta kay e ɓen ɗon wiyeteeɓe AS Monaco toon to leydi France. Toon to leydi France noon ñalngu 26ɓijo ko ngal ɗon pottal kay uddata ñalngu 26ɓijo toon to Ligue 1 mbo leydi France. Taw noon koye kiikiiɗe hannde saanga wattuuji 21 ma en artu noon e deggondiral ngal taw koye kabaruuji meɗen faaɗi toon to leydi France. So en immiima toon to leydi France en mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar faaɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 22ɓijo potite mum jokkina kiikiiɗe hankin toon to leydi Allemagne. Caggal kay e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkin ñalngu 22ɓijo caggal nde ɓen ɗon wiyeteeɓe Borussia Mönchengladbach foola baluuji 2 wondude baliyel 1 e kiikiiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané kañum tigi jaɓino Borussia Dortmund. Ngal ɗon pottal ne kay ko Borussia Dortmund kañum tigi fooli Schalke mbo Salif Sané baluuji 4 wondude e ndiga toon to leydi Allemagne. Noon heɗoɗen ɗen ɗon poti noon e ñalawma hannde ɗe jokkino yuɓɓineede taw ko hakkunde FC mbo Augsburg kañum tigi jaɓino Bayer Leverkusen. Ngal ɗon pottal ko 1 e 1. Hertha Berlin kañum tigi jaɓino RB mbo Leipzig. Ngal ɗon pottal ko RB Leipzig kañum tigi fooli kay Hertha Berlin baluuji 3 wondude e ndiga ɗon to leydi Allemagne. Heɗoɗen ɗen ɗon potide oɗo saanga jokki kay hakkunde Hoffenheim kañum tigi jaɓi Werder Bremen. Ngal ɗon pottal noon koye daawal gandal ngal woni ngal yaare hojomaaji 41. Kono noon ko Hoffenheim kañum tigi ɓili heen taw baliyel 1 wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Noon ma en artoy eɗen ɗon potide caggal kay yoga e maƴƴe timman yuɓɓineede ma en artoy maƴƴe taw kay ko ngardingu toon to leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne, mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faden ko toon to leydi Espagne, La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 24jo pottiti mum jokkina kikiɗan kinga kikiɗan nene kay ɗe jokkina toon to leydi Espagne, tawoyten toon ko Amadou Badi hoodere Pulaar, jam ñalli e maɗa toon to leydi Espagne. Yawur Seydi Diallo, giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe Fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, Ceerno Oumar ko noon tigi jokkino ñalngu 24jo toon to Wanda Metropolitano, toon to La Liga Santander mo leydi Espagne, hakkunde Atletico de Madrid, kamen tigi jaɓɓino kippu mo Levante, kono noon ko Levante fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Ceerno Oumar Diallo siftinde noon yontare yawtunde nde ɓe jowtino ta ko ñalngu ɗiɗaɓijo toon to La Liga mo leydi Espagne, toon to dingiral ngal Ciutat Valencia, goɗɗe ki gotel e gotel wadde mbiyen kam oɗo kippu mo Levante bonni tigi gardingu Atletico de Madrid toon to La Liga mo leydi Espagne, caggal ɓe folde ɓe toon to Wanda kikiɗe hanki o. Ngal ɗon potital noon oɗo biyeteɗo Cholo Simeone mettini he ngal no feewi, caggal kam mettinande arbin mo Espagnol o wondude oɗo biyeteɗo Koke, ta ko fettiyanke mo Atletico de Madrid, kam ne kam he mettini e no arbi ɗo wuttiri ngal ɗon potital ni. Ceerno Oumar Diallo to Mestadia ko Valencia jaɓɓino Celta de Vigo, ko Valencia noon fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Wadde mbiyen kikiɗe hanki o kippuji ɗi Valencia kam keɓi fartaŋe, caggal kam polguji mawɗi gonaniɓe toon to La Liga mo leydi Espagne, hakkunde Valladolid kamen jaɓɓino Real Madrid, ko Valladolid noon foola toon to dingiral mum, ta ko loggel gotel wondude e ndiga. En paami kay ko kippu mo Real Madrid fooli Valladolid loggel gotel e ndiga. Ceerno Oumar Diallo, ñalawma hano noon uditino walla jokkino potite ɗe toon to leydi Espagne, hakkunde Football Club Barcelona toon to Camp Nou, kamen tigi jaɓɓino Cadiz, kono noon potital ngal noon waɗi bettere mawnde, caggal kam ne ngal waɗi ɓekki gotel e gotel. Siftinde noon jahal ngal toon to Ramon de Carranza, toon to galle mo Cadiz, ko Barcelona nde yilloyno toon, ko Cadiz folnoɓe toon loggi ɗiɗi wondude e gotel. Ceerno Oumar Diallo, wadde noon mbiyen ɗo oɗo kippu mo Barcelona, ɗum ɓeydi ɓe wonan caɗele toon to leydi Espagne, toon to La Liga. Caggal eɗen gandi ɓe goni koye ceɓɓel Ligue des Champions wondude e Copa del Rey mo leydi Espagne. Toon o saaha mbo kalten, Ceerno Oumar Diallo, ha joni jokki toon to dingiral ngal Real Sociedad, walle kam ko oɗo saaha ko derby basque goni toon hakkunde Real Sociedad, kamen tigi jaɓɓi Deportivo Alaves. Potital ngal noon ko e ceɓɓet gasirde ngal woni, kono noon ko Real Sociedad ɓili hen bal goto e ndiga. Oɗo saaha mbo kalti noon toon to Huesca, ko Huesca tigi haybi fuɗɗo potital mum hakkunde mumen e Granada, ɗo tan e hojomaji seeɗa uddata potite ñalawma hande noon. Ceerno Oumar, ko toon to dingiral ngal San Mames, ko Atletico de Bilbao kam tigi jaɓɓoto Villarreal. Ngal noon tawa e potital ɓurgal fade e ñalngu 24jo toon to La Liga mo leydi Espagne. Ñalawma janngo o noon toon to dingiral ngal Al Sadar, ko Osasuna jaɓɓoto Sevilla ñalawma janngo sanga waktuji 9. Amadou Badi, hoodere Pulaar toon to leydi Espagne, heddoɗen hakkunde Real Sociedad e hakkunde mum ɓe ɓen ɗon wiyeteɓe Deportivo mbo Alaves. Ngal ɗon potal e oɗo sanga ngal gasi yuɓɓinede toon to leydi Espagne, ko noon ko Real Sociedad kañum tigi foli équipe mbo Victoria baluji nayyi wondude ndiga toon to leydi Espagne. Noon e oɗo sanga ɗen ɗon potiti jokki kay hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Huesca kañum tigi jaɓi FC mbo Granada. Ngal ɗon potal noon koye dawal gandal ngal woni ngal yaare kay hojomaji 14, kono noon ko FC Granada kañum tigi fawi taw e dow Huesca baliyel gotel wondude ndiga. Sen imima toon to leydi Espagne, en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar. Faɗen ko toon to leydi Italie, haalen kay ko fati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 23jo. Ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓnede kikiɗankin toon to leydi Italie, kikiɗankin noon ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓnede taw koye ñalngu 23 toon to Serie A mbo leydi Italie. Caggal kay toon to Grand Stade Olympique mbo Rome, nde Lazio mbo Rome folno kay Sampdoria baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗankin. Ɗen ɗon poti jokkino hakkude Genova kañum tigi jaɓɓino Elias mbo Verona. Ngal ɗon potal noon ko 2-2. Sassuolo kañum tigi jaɓɓino kay Bologna. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1. Ɓen ɗon wiyete Bologna noon e kikiɗankin e ngal ɗon potal ɓe wawi kay heɓde kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to Serie A mbo leydi Italie. Ɗen ɗen ɗon poti jokkino kikiɗande hakkunde kay Parma kañum tigi jaɓɓino Udinese. Ngal ɗon potal ne kay ko 2-2 woni kongal gayniri derby Lombardia toon to San Siro hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan kañum tigi jaɓɓino kay Inter mbo Milan. Kono noon ngal ɗon potal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigi yaadi kay e derby o caggal kay nde ɓe fawi e dow AC Milan baluji tati wondude e ndiga. Toon to Serie A mbo leydi Italie heddoɗen, ɗen ɗon potite oɗo sanga hiɗe jokki kay hakkunde Atalanta mbo Bergamo, kañum tigi jaɓi Napoli mbo Kalidou Koulibaly. Ngal ɗon potal noon koye dawal gadnal ngal woni, ngal yaare hojomaji 44, kono noon hay goto maɓɓe kay heɓan ko wiyete loggol e kikiɗan noon sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 uddat ɗen ɗon potite kay ko hakkunde Benevento kañum tigi jaɓɓoto AS Roma toon to leydi Italie uddat noon ñalngu 23 ɓiija laaɓa kay koye kikiɗe janngo sanga kay wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to Allianz Torino ko hakkunde kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Crotone toon to Allianz mbo Torino. Sen nimima toon to Serie A mbo leydi Italie ene mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Angleterre haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre taw koye ñalngu 25 ɓijo ɗen ɗon potite e kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓinede kikiɗe hannde ɗe jokki yuɓɓinede toon to leydi Angleterre. Amadou Badi hoodere Pulaar toon to leydi Angleterre. Ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo Angleterre ñalngu 25 ɓijo jokkino gili ñalawma hanki hakkunde Berlin kamen jaɓɓino West Bromwich. Ngal potital noon ko ɗekki ndiga e ndiga to Anfield. Ceerno Oumar Diallo ko Liverpool mo Sadio Mané jaɓɓino Everton. Kono noon Ceerno Oumar Diallo Liverpool kam e jokki foolede toon to Premier League mo Angleterre. Caggal kam nde Everton jokkiɓe, jekkiɓe toon ta ko loggi ɗiɗi wondude e ndiga siftinde noon oɗo ñalngu waɗi ñalngu nayaɓo deggodirɗi ko Liverpool e foole toon to leydi Angleterre. Caggal kam toon to Premier League oɗo ñalngu waɗi ñalnguji nayi deggodirɗi ko Liverpool e foole toon. Caggal eɗen nganndi noon ɗum ɗon wonani ɓe caɗele wasde toɓɓe 12 toon to ngardingu Premier League mo Angleterre. Ɗum ɗon noon Ceerno Oumar Diallo saabima ha ñalawma hanki o toon to dingiral ngal Anfield, kiyetay ko ɗo kippumo Liverpool wondude he ɗo kippumo Everton. Kamɓe mbawi no jabondirde ta ko konnguɗi mettuɗi toon to dingiral ngal Liverpool. Ha joni noon jokkino hakkunde oɗo kippumo Fulham, kamen jaɓɓino Chelsea United, kono noon ko Fulham fooli ɓe gotel e ndiga. Ceerno Oumar Diallo West Ham kam tigi ñalawma hano udinno jaɓɓino noon ko Tottenham mo Harry Kane. Ko West Ham noon fooli Tottenham baluji ɗiɗi wondude e gotel. Aston Villa kam tigi jaɓɓino Leicester City, ko Leicester fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. O saaha mbo kalte noon toon to dingiral ngal Arsenal, ko Arsenal tigi jaɓɓi kippumo Manchester City. Ngal potital noon woni ɓurgal fade e ñalngu 25 toon to Premier League mo leydi Angleterre. Ceerno Oumar Diallo uddata kikiɗe hano toon to Old Trafford, ko Manchester United jaɓɓoto Newcastle sanga waktuji 8 heure mo Britannique. Uddata ñalngu o ha laaɓa ñalawma janngo ko hakkunde Brighton kamen tigi jaɓɓoto Crystal Palace sanga waktuji 9. Ceerno Oumar Diallo, sen gimmima toon to championnat européen, kalten tigi koye oɗo fettiyanke pettannoɗo football gaccuɗo biteɗo Ronaldinho. Ronaldinho noon en mbi Ronaldinho hannde ɗen nganndi ko fettiyanke ballon ngana wonno fettino toon to football club Barcelona e toon to Milan AC. Kam noon ko nene muɗum tigi yalti oɗo aduna ñalawma hano, kam ta yaltiri aduna ko duuɓi 71. Ɗum noon ko toon ta ko ɗo rafi biteɗo coronavirus. Ɗum noon lebbi ɗiɗi nde haɓi e rafi o, kono kam sakkiti kam ko rafi o fooli ɗum toon to leydi Brésil. Ceerno Oumar Diallo, ko ɗum wonno ko tonnguɗen kabaruji coftal ɓalle ɗemngal Pulaar, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar ngam Weltare TV. Faɗen ko toon to leydi Portugal, haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 20 ɓijo potiti mum jokkino e kikiɗankin caggal kay nde National fola baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗankin. Ɗen ɗon potite jokkino hakkunde Gil Vicente kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Sociedad mbo Santa Clara. Ngal ɗon potal noon ko Gil Vicente kañum tigi foli kay Sociedad mbo Santa Clara baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗankin noon. Ɗen ɗon poti jokkin toon to leydi Portugal, taw koye ñalngu 20 ɓijo hakkunde kay Sporting mbo Lisbonne kañum tigi jaɓɓino Portimonense. Ngal ɗon potal ne kay ko Sporting mbo Lisbonne kañum tigi foli Portimonense baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Portugal noon. Heddoɗen ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki taw noon koye ñalngu 20 ɓijo toon to Premier League mbo leydi Portugal e kikiɗe hannde hakkunde kay Parcos de Ferreira kañum tigi jaɓɓino kay Vitória mbo Guimarães. Ngal ɗon potal ne kay ko Parcos de Ferreira kañum tigi foli Vitória Guimarães baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Rio Ave kañum tigi jaɓɓino Famalicão. Ngal ɗon potal ne kay ko Famalicão kañum tigi foli kay Rio Ave ha e dingiral mum baluyel gotel wondude ndiga toon to leydi Portugal noon. Maɗen ɗon poti jokkay sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom wonande e ruji Europe hakkunde Sporting mbo Braga kañum tigi jaɓɓota kay Sociedad mbo Tonderland so yi ha wattuji 21 fayi hojomaji 15. Maɗen ɗon potite jokku toon to leydi Portugal hakkunde kay Farais kañum tigi jaɓɓoto Benfica mbo Lisbonne toon to leydi Portugal. Sen immiima toon to dowlaaji Europe haa laaɓi, ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar, faaɗen ko toon to leydi Mauritanie. Haalen kay ko faati e toon to leydi Mauritanie, haalen kay ko faati e Coupe d'Afrique des Nations, taw ko sukaaɓe yaareteeɓe duuɓi 20 e kikiɗanki noon ñalngu tataɓiijo potiti mum jokkino hakkunde kay leydi Cameroun, kañum tigi jaɓino Mozambique. Ngal ɗon pottal ne kay ko leydi Cameroun, kañum tigi fooli Mozambique balluuji 4 wondude baliyel gootel. Le Mourabitoun mbo leydi Mauritanie, kañum tigi jaɓino leydi Ouganda. Ngal ɗon pottal ne kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Mourabitoun mbo leydi Mauritanie, kañum tigi foola kay balluuji 2 wondude baliyel gootel. Toon to dowlaaji Afrique noon heɗoɗen ɗen ɗon potide e kikiɗe hannde hiɗe fada kay, walla wiyen oɗo saanga hiɗe jokki kay yuɓɓinede toon to leydi Mauritanie. Ɗen ɗon potide noon hiɗe jokki kay yuɓɓinede, walla kay wiyen yaafoɗon e kikiɗe hannde saanga wattuuji 20 ɗi fawana e hojom ma ɗen ɗon potite jokku yuɓɓinede toon to leydi Mauritanie, hakkunde kay Burkina Faso kañum tigi jaɓɓoto leydi Namibie, ko on wattu tan leydi Tunisie jaɓɓoto République Centrale Afrique. Ɗen ɗon potite watta ko saanga wattuuji 20 ɗi fawana e hojom wonande heure uji Europe. Na hawra noon toon to Afrique bannge hirnaange saanga wattuuji 19 ɗi fawan hay hojom. Ɗen ɗon potite ɗiɗi kala koye sa'a gooto kay ɗe yuɓɓinte toon to leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe e anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrique, ko ɗum tigi woni ko men rendan noon kabaruuji meɗen coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 24ɓiijo e toon to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 25ɓiijo caggal kay Rebel Pool mbo Sadio Mané no jokki kay fooleede toon to Premier League mbo leydi Angleterre. En hettike Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar toon to leydi Brésil caggal kay nde on ɗon wiyeteeɗo Ronaldinho, taw noon ko fettiyanke anndaɗo e winndere nde kala. Nde yehi kay haa jinnaaɗo muɗum debbo yalti aduna toon to leydi Brésil, taw noon saabi ɗum kay ko on ɗon mboros wiyeteeɗo COVID-19 walla kay wiyen coronavirus. Ko ɗum tigi jeyi sababu on ɗon jinnaaɗo makko debbo yaltude kay aduna toon to leydi Brésil. En hettike Amadou Ba ɗi hoodere Pulaar ɗo yeeso haalirde nde. Ko musidɗo mon giɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo, kettugu mala ke jam yo jam gen hirane.